Assalamu alaikum bandiraɓe musidɓe tedduɓe hettiyankoɓe Damga TV eɗen goni ɗo e mbanan noon holko kewiɗon o mo ganduɗa ko musidɗo biyeteɗo Demba Hamadi ko aga baali mo ganduɗa jeeyaɗo toon cuuɗi men toon to Mali. Kanko noon Allah ene hokkimo ɓayre Mashallah par ce que sa yi oɗo jamanu yimɓe ɓeɗo fof ngari ko jaɓɓadamo saabu ko ƴaro baali waɗete toon to mbanan noon koye région mo Matam koye département mo Matam ko wuro takkigo ɗon to Wourossogui. ɗum ɗon noon bandiraɓe ko eɗen jiiɗo hunde hawnide omo ganduɗa ko biyeteɗo Demba Hamadi noon ko Allah ene hokkimo ɓayre nde ganduɗa ko ɓayre nde Allah waɗe makko kalto ko ari keewal yimɓe ngal ene hulɓini o jii oɗo jamanu omo ganduɗa ɓeɗo fof ngari ko jaɓɓade Demba Hamadi noon ko Allah waɗanimo ho omo yetta hen Allah no fewi saabu ɗum weeɓani mo ganduɗa ko aga baali jogui ko baali munen kalto ari ene waɗa ƴaro bandiraɓe donkat yo naat dankat yo keƴodir saabu ɓittodiral yimɓe ngal e keewal yimɓe ngal ɗum ɗon noon kewi ɗon to ganduɗa ko wuuro wiyetego mbanan noon hande noon ɓe garti kamɓe fof hollude yidde mabɓe e weltare mabɓe gam omo ganduɗa wiyeteɗo Demba Hamadi Allah ne waɗanimo ɓayre nde ganduɗa vraiment koye makko ɗo tan ɗum yiya ɗumine hulɓini so Allah ɗum ɗo ko jiya toon yimɓe dogo fof de ko Demba jahata min noon mi ruttima fodi bandiraɓe ɗum hulɓini wona ko battumi haqqille ko de hay so président ari dogirantaki ni hen ina hulɓini trop ko abi yeehi dow ko waɗi nder wuuro ko ɓuuri hewde